أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'Islam, ɓaawo en yettude Allah, o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkata, du'ano ɓurnaaɗo tageefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden e sahaabaaɓe makko, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo ila yawmil qiyama. Hannde kadi men salmini on salminaango l'Islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna, yo Allah waɗu en fof meɗen jeyaaɓe yimɓe aljanna. Haray en fotti hannde kadi ka juulirde meɗen ɗo, Masjidu Ibadur Rahman, haray Laeken, inchallahu, e nder Bruxelles, fii alluwal meɗen suumaye wowungal ngal ñande be ñande, hannde ko 11 suumaye. Yo Allah taw haray en fof en rinɗi, en rinɗinaama, enen e ɓeynguureeji meɗen e naatugol yiite jahannam. Musidɓe julɓe tedduɓe, toɓɓere yewteten nden hannde, haray ko toɓɓere hulɓiniinde, ko tawata toɓɓere nden yo Allah dandu en e yanugol e mayre. Toɓɓere nden haray hinde wondi e kuddi. Allah subhanahu wa ta'ala on o huɗi kala waɗɗo toɓɓere nden. Ko honɗum woni ɗum ka anngal juutingol, juutina suspension ko taƴugol enɗam. Allah no marani baraaji buy kala on neɗɗo jokkuɗo enɗam. Himo jogani kamba e lette buy kala on taƴuɗo enɗam. Enɗam haray wonaa ko taƴete. A nanay non buy e meɗen no inna, men taƴondiri woni hitaande. Subhanallah. Woni duuɓi ɗiɗi, yimɓe fof etike haa ronku yo ɓe tugginir. Ɗum ɗo haray hino hulɓini. Haray jentoɗen ɗo seeɗa e maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko daali kon, e fii jokkuɗo enɗam, jokkondirɗo e siɓɓe muɗum, e on neɗɗo kadi taƴuɗo enɗam, taƴi musiɓɓe muɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala o yamiri en wondema en fop meɗen taw ko yen jokku enɗam. Ko ɗum woni ko o yamiri en. O inni ka deftere makko, "Ya ayyuhan nasu," kono yo yimɓe, "Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakum." Woɗe hule joomi mon. "Allazi," on, "khalaqakum," taguɗo on, "min nafsin wahida," e wonki wooti, "wa khalaqa minha zawjaha, wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama," e enɗam ɗam. Haray enɗam naa ko taƴete. Allah yamiri en ɗum ɗo, o inni kadi o jeeji en, o torike en, yandi wota en taƴu enɗam. Ko ɗum ɗo woni toɓɓere aranere nden e toɓɓe ko tawata kon ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en. Si Allah non yamiri en waɗu goɗɗum, haray ɗum woni farilla. Si Allah non yamirima goɗɗum, an a yeebi ɗum, haray hiɗa andi hannde kadi ko honɗum woodanma. Haray ko hikki ɗon toɓɓere ɗiɗaɓere nden, jokkugol enɗam, jokkondirgol e siɓɓe muɗum ɓen. Ɗo de kadi ko siɓɓe ɓen, wona fii neene kam ma baaba. Ayi, non woɓɓe hara no taƴi neene mum, woɓɓe hara no taƴi baaba mum, hara ko wowlataako. Ma neene e baaba no taƴondiri, ma neene e ɓiɗɗo no taƴondiri, ma ɓiɗɗo e baaba no taƴondiri. Subhanallah. Ɗo ko woɗɗi ɓen tawgoy, hara ko bappa e kaawu e yaaye taw. Wona non fere ɓe jibinɓe ma ɗo tigi tigi yaw. Taƴoɗa ɓe ɗo. Ɓe inni wo haray jokkugol enɗam, wo ko min a'zami asbabi dukhulil janna. No tawa e piiji ɓuruɗi e mawnude ɗin, fii ko okkata goɗɗo aljanna, jokkugol enɗam. Jokkondirgol e famille mum on, jokkondirgol e musiɓɓe muɗum ɓen, humpitooɓe, hay si tawi ko téléphone. Hay si tawi hara a neldataɓe, kono humpitoɗa alhaali maɓɓe. Si ɓe heɓi ande walla ɓe aanugol, si ɓe heɓi welo welo walla ɓe weltagol. Si ɓe fokkiti wirtagol, etoɗa walla ɓe hara ɓe wirtaaki, si ɓe wirtike ndaara ko honno wata surrirde ɓe. Haray ko enɗam maɗan non, haray enɗam hina ko taƴete. Toɓɓere tataɓere nden, wo la'ana Allahu man yahjuru aqaribahu. Wo Allah huɗi, Allah huɗi, o woɗɗintini e yurmende makko nden, kala on taƴiɗo musiɓɓe muɗum ɓen ka diina e ka enɗam. Allah huɗi ɓe ɗo. Dalili meɗen en muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala daali ka deftere makko, "Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Ulaika allazina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum." Ɓe taƴay ɓe enɗam, wo ko ɓe ɗo tigi woni, ɓen ɓe Allahu on huɗi, o woɗɗintini ɓe yurmende makko nden, fa asammahum, o faaɗini ɓe, wa a'ma absarahum. Ko ɗum kadi woni o bubinɗini gi'ite maɓɓe ɗen kadi. Neɗɗo taƴowo enɗam, Allahu on faaɗinay noppi makko ɗin, o nanata goonga. Neɗɗo taƴowo enɗam, Allah wuminay gite makko ɗen, o yi'ata goonga. Rentoɗen hattirde e rentagol, musiɓɓe julɓe tedduɓe, e taƴugol enɗan. Haray enɗan hinaa ko taƴete, haray ko huunde hulɓiniinde. Yo Allah dandu en. Haray toɓɓere nayaɓere nden, haray fii toujours kadi ka fii enɗan ɗan, wo Allahu subhanahu wa ta'ala on fodi kala on taƴiiɗo musiɓɓe muɗum ɓen su al azabi, ko ɓuri sattugol e lette yawmal qiyama. Dalilu meɗen e muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala wo daali e Qur'an, "Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bih." Allah yahoy ha aya on o lannoyi, ko o innoyi ɓeɗo, wo haray ɓeɗo, "Wa lahum su'u dar", no wodani ɓe galle bonɗe yawmal qiyama. Ɓeɗo, ɓe taƴuɓe enɗan ɗo, "Wa yufsiduna fil ardi, ulaika lahumul la'na", no wodani ɓe kuddi, "wa lahum", no wodani ɓe su'u dar, ko ɗum woni bonugol lette, bonugol galleji. Jon noon si galle goɗɗo boni yawmal qiyama, haray o boyrama. Fi honɗum laakara ko galleji ɗiɗi woni ton. Galle goo ko galle aljanna, yo Allah okku en ɗen ɗon. Ɗeya galle ko galle yiite, yo Allah dandu en ɗin ɗo. Jon noon kala neɗɗo taƴuɗo enɗan, taƴondirɗo e siɓɓe muɗum e famille on, ko haray ko ɗum ɗo woni werde makko nden yawmal qiyama. Toroɗen Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah on dandu en. Si tawi Allah inni huɗi goɗɗo, ko o woɗɗintinima e yurmede makko nden, o ɓannima e lette makko ɗen. Si Allah huɗi goɗɗo, haray hande kadi ala wallotoroyoɗo mo yawmal qiyama. Fi honɗum ko Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko tefanoyta tagi e fongo yawmal qiyama. Jon noon si tawi ɓeɗo huɗi on tigi, Allah subhanahu wa ta'ala marɗo yiite mari aljanna huɗi on tigi. Sabu ko taƴondirɗa e ɓe. Tentini noon, tentini noon si tawi ko an woni ko Allah okkori feere nden, taƴoɗa ɓe, saloɗa ɓe okkorde. E yi'e joni yewtere nden no woni ardude yeeso ga haray, inchallah. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Wallazi yahjuru aqaribahu la yadkhulul janna." Kala anduɗo no taƴi musiɓɓe muɗum ɓen, no taƴi enɗam muɗum ɗam, no taƴi bolonda muɗum on, so maydi e muɗum o tuubari, yo andu o mara aljanna. Dalil meɗen e muɗum, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo la yadkhulul jannata qati'a. Naatata aljanna kala on taƴuɗo enɗam. Qati on ɗo ko fanda ko taƴuɗo enɗam. Yo noon si ɓe inni a naatata aljanna, laakara ko galleji ɗiɗi woni ton. Haray ko honto on tigi naatoyta? Haray en andi ko yiite o naatoyta. Ɓay galleji tati ala laakara. Jon noon ɓe maaki, kala on neɗɗo taƴuɗo enɗam, yo andu o mara yurmede ka Allah. Kala neɗɗo taƴuɗo enɗam, bakkatuji makko yafatake so maayi o tuubari. Kala on taƴuɗo enɗam, andu o heɓoyta aljanna. Mo heɓoyaari noon aljanna, haray hiɗen andi ko yiite woni ko heɓoyta. Haray mo be meɗen yo dartu hoore muɗum, ka ɓeygure muɗum, ka musidal muɗum, ka tolodal muɗum, ka fami muɗum, ko njelo woni ko taƴodirɗa e fami ma o. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki e hadis goo kadi, e toujours fii ka enɗam ɗo, ɓe inni wo la yadkhulul jannata sahibu khamsin. Wo naatata aljanna dey kala wonduɗo e ɗi piiji jowi wonɗi e arde ɗo. Piiji jowi en wowlayɗi ɗo, kala siforɗo gooto e ɗiɗo, yo andu haray o mara aljanna, si tawi o maayi o tuubaari. Si o tuubi noon o ruttike ka Allah subhanahu wa ta'ala, ko adi malakul mawti on ɗeɗɗude mo, ko adi mayde nangugol mo, ko adi wonki kin hewtugol ka hono ndere daande. Subhanahu wa ta'ala ko yaajuɗo yurmede, ko yurmeteɗo kadi wonande kala on toñuɗo, bonni, yilti tuubi rutti ka makko. Wo arano on e jogiiɗo ɗi sifaaji ɗo jowi, wo ko mudminu khamrin, neɗɗo duumiiɗo e yarugol beere. Hara oɗo o anndirama yarugol beere. Ko tawata o faamondirama o si o yari beere. So o yaraari beere haray hakkille ɗen boni, ko oɗo wiyete mudumin. Yehi haa yari hannde kadi, no wayi wa so tawi goɗɗo ɗonɗaama ndiyam ko be o ɗonɗita. Oɗo kadi yehi haa hannde kadi, si beere nden heɓaake tun o faamotirtaake, ko woni mudminu khamr. Wo ɗiɗaɓo on ko honɗum kadi, ko mu'minun bi sihri. Kala on gomɗinɗo mbile, gomɗinɗo ndure, yaha ndaaro ɓe wolanama goɗɗum hooloɗa, an kadi sa maayi a tuubaari, ya anndu haray a mara ko aljanna. Tati on ko qaati u rahim, kala taƴuɗo enɗam. Taƴondiri e kaawiraaɓe, to taƴondiri e bappiraaɓe, taƴondiri e neñiraaɓe, taƴiraaɓe e baabiraaɓe, e yaayiraaɓe, e neene tosooke, e neene mawɓe, kan kala mo yiwɗa tun ko taƴagol. Kala mo wadduɗa on faamondira tun ko ittortamo mone ko taƴagol mo. Awa sa maydi e muɗum a tuubaari, anndu tipporde ma nden ko yiite jahannama. Sa maydi e muɗum a tuubaari, anndu ko malaikaaɓe lette ɓe woni ko jaɓɓoyto ma. Sa maydi e ɗum ɗo a tuubaari, anndu haray ala tefanoyɗo ma yawmal qiyama. O neɗɗo tawiɗo taƴiɗo enɗam, ko Allah inni yo enɗan jokke, an non sa taƴi ɗan, haray a taƴi ko Allah inni yo jokke. Enɗan ko jeya ɗum e inde Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kanko woni Ar-Rahmanur Rahim. Ko ɗon itta ko ko wiyete enɗan, ko ko wiyete muusidal, ko ko wiyete kawtal. Haray nayaɓo on e maɓɓe ko kahinin, ko ko wiyete kon, mbile. Mbileɓe ɓe hiitotoɓe, siga ɗin piiji ɗum ɗo waɗa e janngo, ma ɗum jogotoɓe alaaɗi, ma ɗum ko ko wiyete boɗeji. Siga ɗi piiji ɗo fap, kala mayduɗo e ɗum ɗo kadi yo andu tipporde makko ko yiite. E hombo kadi mannanin, neɗɗo okkorayɗo mo haa gayna yilto wajita, wowlita. O okkorama haa gayna, ñande goo yana tun goɗɗum o wowlita. O surrama haa gasa, ñande goo hewta tun o wirtama. Oɗo kadi so maydi e ɗum ɗo o tuubaari, yo andu haray o mara aljanna. Kala mo heɓoyaari aljanna laakara, haray ko yiite woni geɓal makko, yo Allah on dande. Mi fillitoɓe ɗo, kala wonduɗo e ɗi sifaaji ɗo jowi, so maayi o tuubaari, haray ko to woni werde makko, wano Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakiri non. Go'o, mudminu khamrin, ko yaroowo beere, maayi tuubaari. Ɗiɗi, ko hooliiɗo ko wiyetee kon mbile, on non kadi o maayi o tuubaari. Tati, ko taƴuɗo enɗan, hara ko aldaa wo e dalil. Nayaɓo on ko kaahinun, ko ndure. Njowaɓo on ko mannaanun, ko okkayɗo haa gayna, yilto kadi haray wajita, haray ɗum hino harmi ka Lislaam. Mawɓe ɓen ɓe maakay ko okkoran ñawlan surran. Si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi ɓe maaki, wo Allah jokkoto e kala on neɗɗo jokkuɗo enɗan. Allah taƴay fii goɗɗo kala on taƴuɗo enɗan. Dalil meɗum Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, "Man wasalaha wasaltu, wa man qata'aha qata'tu." Kala jokkiiɗo enɗan mi jokkoto e makko. Kala taƴuɗo enɗan mi taƴay fii makko. Subhanallah. Si tawi Allah taƴi fii goɗɗo, bonni fii goɗɗo, haray ko on to woni werde ma, ko yiite jahannama. Ɗum hara ko sabu mawnintinaare tun, hownitaare. On taƴondiri inna min do, na min adoto mo hiwraade. Towna balaaje muɗum. Musidɓe julɓe tedduɓe, wattanen hakkil moƴƴa. Si en ƴetti e nder Qur'aana on fop, on tawata toon Ibliisa, e o seytaane, mo inete yo Allah dandi en bone Ibliisa, yo Allah dandi en bone seytaane. O waɗa toon bakkatuuji ɗiɗi. Ko bakkatu gooto pet wadduno mo e Allah. Ko honɗum woni on? Ko sabu mawnintinaare. Kaka Allah innino mo ɗon yo jooɗo o hiwro baaba men Adama, o inni, "Ana khayrun minhu." Ko min ɓuri mo moƴƴude. Ko min ko mi tagaama e yiite, kanko o tagaama e loopal. Sabu nde mawnintinaare makko ɗo, ko nde ɗo ukkoy mo ka nder yiite jahannama, o luttoya ton. An kadi hiɗa taƴondiri e goɗɗo, a andi moƴƴa, heɓu courage. Toro Allah yo Allah okke iman, yo Allah okke cuucal. Yaha inna mo, "Assalamu aleykum. Hari mi andano ko ko wonɗen e muɗum ɗo, wona ko moƴƴi. Mi tori kema, kala ko mi waɗu ma yaafolam, min ko mi waɗu ma kon, haray miɗo yaafi ma ko laaɓi poy." Baraji ma ko andino ɗum fotata wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗin baraji sa suusi waɗugol ɗum, ko Allah pette andi baraji ma no foti. Itta ka ɓernde ma ko seytaane watta ton kon. Sa hiwroyke mo ɗo joni, o innay a huli. So hiwroyke ma ɗo, o innay a sikkuno. Sa hiwroyke mo ɗo joni, haray a jaasini hoore ma. A jaasina hoore ma, a teddin hoore ma. A hulamo kadi, andu ko Allah huluɗa. Andu kadi ko heɓuɗa ɗon e baraji kon, ɗin ɗon tun no gasa no ko okkuma Jannatul Firdausil Aala. Musidɗo julɗo tilduɗo, fa hayya bina. Kala anduɗon taɗo taƴi goɗɗo, yo ƴettu téléphone on, o nodda mo. Andita kala tenere e alkamisaare. Allah yaafoto bakkatu jiyaaɓe makko ɓen fuu, si wona taƴondirɓe ɗiɗo. Allah ina e terte ɓeɗo haa tuma nde ɓe tuggindiri. A faalaka taweede ɓeɗo, hara yontere ɓe yontere bakkatu ma yaafete nde laabi ɗiɗi. Sabu mawnintinaare e townitaare tun e hoowitaare. Ko ɗum hatta yaha hiwroɗa o, taƴa enɗan maɗan. Musidɓe julɓe tedduɓe, koye wattan hakkil moƴƴa. Jokkugol non enɗan no fuɗɗori hannde kadi humpitagol goɗɗo. Jokkugol enɗan no fuɗɗori anndugol alhaali makko. Jokkugol enɗan no fuɗɗori so heɓi annde walla mo aanugol. Jokkugol enɗan no fuɗɗori so heɓi welo welo, an kadi weltoɗa. Enen wonɓe yaasi Occident, Europe haa Amérique to, no tawa ko jokkirten enɗan fewndo ɗo suumaye hewti, etoɗa wakkiloɗa, hara ɓeygure ma nden, famille on, kawtal ngal, bolonda on, musidal ngal fuu, hara mo be heɓa hay si tawi ko feccere pooti gooto sukkar, ko waɗa e mboyri hal muɗum. Etoɗa, mo be hara heɓa hay si tawi ko pooti gooto maaro, ko ñaama ñande goo hara ko weli. Si juldeere hewti, etoɗa mo be ndaara si heɓa hay si tawi ko feccere kilo, ko waɗa e maafe makko o ñaama. A jokki enɗan. Ɓeɗo fof ko du'oto kon, weltanoma, jarnama, ɓerɗe maɓɓe ɗe wewla, ɗum ɗo fof yarantama ka burure. Hara na ƴettu mbuɗɗin tum mara, ma ya acca ɗiɗo, ha hande goɗɗo mayari o surrida e mbuɗi ko ɗaɓɓuno kon. Ɗum fof hara e accani ronoɓe ɓaawo. Anda noon ɓe ronoɓe ko honɗum ɓe watta ɗin jawle ma ɓaawo ma. Kala neɗɗo moƴƴiɗo e musidal muɗum, Allah ɓantay fi makko. Kala neɗɗo moƴƴiiɗo e musidal muɗum, Allah jalbinay fii makko. Kala neɗɗo moƴƴiiɗo e musidal muɗum, Allah teddinay mo. Kala neɗɗo moƴƴiiɗo e musidal muɗum, Allah ɓantay fii makko aduna ɗo, o yaafoya mo yawmal qiyama. Kala jokkuɗo enɗan, Allah jokkay fii makko. Kala taƴuɗo enɗan, Allah taƴay fii makko. Neɗɗo non ko yaa tippito. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Kala tippitiiɗo hara ko sabu Allah, inna ella ala, ɓe yaaɓay lan, ɓe muynita lan, ɓe wettinanay lan, mi waɗanay ɓe, ɓe annditanta lan, mi waɗanay ɓe, ɓe hoyna lan, mi waɗanay ɓe, ɓe yiltoo ɓe yawoo lan, mi waɗanay ɓe, ɓe yiltoo ɓe aybina lan. Wonaa kamɓe wonɗaa e waɗande, ko Allah wonɗaa e waɗande. Man amila salihan ko fali nafsi. Kala golluɗo ko moƴƴi ko hoore makko o gollani. Wa man asa'a fa alayha. Si tawi kadi ko boni, anndu ko hoore ma fawi. Moƴƴin anniye on haa moƴƴa. Inna Allah subhanahu wa ta'ala on, o ɓurnii lan e dow ɓee ɗo. Ɓee ɗo o okkorii lan. O waɗii kadi haqqe maɓɓe e jawdi an ndin e ko mi heɓi kon. Allah miɗo okkorurde ɓee ɗo hara ko liwajhillah. Anndita ka Allah daali, "Innama nut'imukum liwajhillah." Ko men woni e ñamminirde on okkoran ko fii Allah. "La nuridu minkum," men faalaaka e jooɗe mooɗon, "jaza'an," njoddi, "wala shukuran." Wonaa hay inneede albarka. Waɗa o anniye ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala on kanko himo renti, o yoɓete ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray toɓɓere sakkitore nden non, wo wa laysal wasilu bil mukafi'i, la yastaaki non ko wiyetee jokkuɗo enɗan, hara ko yottondirgol. Bi ma'ana jooni, hara innugol, so noddii lan mi nodday mo, so noddataa lan mi noddataa mo min kadi. An na a jokkuɗo enɗan, ko a taƴuɗo enɗan. Ma mi noddii mo nde wootere, mi noddii mo laabi ɗiɗi, mi noddii mo laabi tati, kanko hay nde wootere o noddaa lan, mi nodditataa mo hannde kadi, oo ɗoo kadi haray na a jokkuɗo enɗan few. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Laysal wasilu bil mukafi, walakinnal wasilu," ko wiyetee jokkuɗo enɗan, wo allazi on iza qata'at rahimahu wasalaha. Ko on tawata kamɓe si ɓe taƴii enɗan maɓɓe ɗen senngo ma, an a jokkoto enɗan maaɗa. Haray an bakkaatu fawaaki ma. Kamɓe si ɓe noddaaki ma, ɓe jokkaaki e ma, ɓe jokkaali enɗan e ma, an ta haɗu jokkoɗaa enɗan e maɓɓe, a tottii haqqe ma on. No woodi woɓɓe ton ɓe jokkii enɗan wo, si tawi oya kadi jokkay enɗan. Si o waɗii dennabo, ɓe yahaari, kamɓe kadi so o waɗoyi ɓe yahata. So o waɗii peera, o araari, kamɓe kadi si ɓe waɗoyi o yahata. Si o heɓii faatunde, o hiwroyaaki ɓe, kamɓe kadi ɓe hiwroytaako. Ɓe inay ko honɗum o ɓuri lan? Hay huunde o ɓuraama, kono an anndu Allah subhanahu wa ta'ala no ɓurma piiji ɗin fow, ko wonɗaa waɗirde ko sabu Allah. Haray si tawi ko inneteeɗo neɗɗo jokkuɗo enɗan on tigi tigi non, haray na waɗanɗo ma wo ya waɗan mo. Jokkuɗo enɗan on tigi, ko on saliiɗo hiwragol ma, an hiwroɗaa mo. Jokkuɗo enɗan on tigi tigi, ko on ɗaluɗo ma, okkoraa mo. Jokkuɗo enɗan on tigi tigi, ko on taƴiiɗo ma, hiwroɗaa mo. Jokkuɗo enɗan on tigi, ko on boniiɗo e ma, an moƴƴoɗaa e makko. Ko oo ɗoo woni jokkuɗo enɗan nan. Jokkuɗo enɗan wonaa innugol o okkorii lan, min kadi mi okkoray mo. No woodi woɓɓe waɗirayɓe hannde yo nokkeeli goo haajuuji, hara ko fii yo ɓe hettu ko ɓe waɗanaa kon. Ɗum na baraaji alaa e ɗum. Ko waɗirɗaa ko fii ya hettu, wonaa fii Allah. A naɓiranii goɗɗo kompule, fii ñande waɗoyɗaa haaju o yo artirane kompule, maa kompule ɗiɗi. A naɓanii goɗɗo saako sukkar, ñande an kadi heɓoyɗaa o artirana ma on. A okkorii goɗɗo miran ñiiri e haaju makko, ñande an kadi waɗoyɗaa o artirana ma on. Na ɗum ɗo woni jokkugol enɗan. Ko ya waɗiran mo li wajhillah, hara a habbaaki njoddi ndin hay nokku, si wonaa ka Allah subhanahu wa ta'ala. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en jokkooɓe enɗan. O okka en baraaji ko woni e jokkugol enɗan. Yo Allah dandu en en taƴugol enɗan. Yo Allah dandu en en taƴugol enɗan. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala on e nder ndu lewru suumaye. Hannde ko 11 lewru suumaye. Kala taƴondirnooɗo e ɓeynguure muuɗum, e bolondaa mum, e musidal muuɗum, e ɓadondiraaɓe muuɗum, o ƴetti telefon on, o noddi mo, ɓe moƴƴintiniri li wajhillah. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on tawnoy mo e ɓen adoyteeɓe noddeede, ko adoteeɓe noddeede e naatoygol aljanna. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, kala ƴettuɗo telefon mum, ma yehi hiwroyi mo taƴondirno, sabu nanugol mo ɗi maakuuji Nelaaɗo ɗo sallallahu alayhi wa sallam, yo Allah on ndikkin mo e kala nawnaare, ittana mo kala annde ko o jogi, ɓeydana mo si mo jogi, so o jogaaki yo Allah on okkor mo. Yo Allah tawnoy mo e naatoyayɓe aljanna ko aldaa wo e hasiboore. Yo Allah lumbinoy mo siraate, yo Allah okku mo jannatul firdawsil a'la. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah wawnu en wawgol jogagol seytaane, itta konnaagu, e haasidankaaku, e mawnintinaare e ɓerɗe meɗen. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وسائر أعمالنا، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Inchallahu, haray en janngo, si tawi jon janngo jaɓi. Si tawi jon janngo jaɓaari kadi, yo Allah yaafo en so yettita en. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.